Ay bel tike inde coordination on fo inde ala jal sen president amen on e don andi e lagine no joddini mojo bere gandal no inne Académie des sciences de Guinée dun don sidem fala en innay ko binnama gandal ko woni ko e der lendi ko don satete e hiden non hebi do ko weli en e sonna be bandiraabe meden tawama e jettaabe fiyo be tawe e dem mojo bere don ka Académie des sciences de la République de Guinée sonna be meden njowono tawa e ko tawa e dem mojo bere e duhibe kono Hajja Kumancho Jenabu Diallo e docteur Safiatu teddungal ko hebuden kon ton e inde mabbe be artiri be joniti jeyal ka meden do be enni ko be hebi moƴƴere e teddungal gandal mabbe faamuye mabbe hollama wonde ma lagine no andi fi munu kono hina kambe tun jeyi ko do be jeyi be jo be jeya ko do be humi be ari be tumbi teddungal gal be ombi be watte sokeje meden weltani dembe ko dum woni coordination nationale fulbe haali pular de Guinée ko do ineten kasudu baba kasudu fouta ko dum tawda do hande on welo welo don en tawi yo men hollube menen kadi meden weltanibe meden weltoribe meden mantoribe awa yi do mako babe buya seni do sonnabe duhibe sukabe wondema yo be andu kambe kadi sibe hebi on teddungal be artiri kame hiden weltori de weltanibe en nyoggay ba sitawi en woni en faalama yewtude fi Hajja Kumancho iden waje de leer goto si en faalama wolde fi docteur Safiatu iden waje jodade do leer goto ma leer didi en nyoggay tum mi fuddor Hajja Kumancho Hajja Kumancho mi anduno mo e en 88 ay golle makko on sey ko golle ingénieur agronome dal le développement ko do men gollidi kono o tawi dun don himo faala ko buri dun o yayo beydi gandal o watti e fi culture marhaba men on tarikha men on o jangi dun o jangi sociologie men on o windi kamiluje buy o windi ko yata kamiluje sappo e joy o hebi prix ji à l'international o hebi anditanede fi mum lagine do e centre culturel wondo on labe fi marugol tarihaaji mende ko kanko woni hore mudum ko fi bantugol fi suddibe e fi payku e fi duhibe kono dun jogondire dun ko golle makko kaydiji ko windi buy e livre ji ko windi buy ko hore din o windi awa do himo anda kamen himo anda Afrique himo anda Europe founda do conference ji ko wadata e der leyde hikkide den ka meden do fop ara himo tawa yewtereji fi gandal fi histoire men on fi tarika men on ko watta lagine men do fo ara himo tawa Hajja Safiatu on ko docteur en histoire e himo mari diplome ji buy e o jangi do o yayi o rewni e France o hebi doctorat en histoire fondo do ni on tiwata inde prix ji di o hebi din fo himo hebi prix burdo maunude e ko Académie de France mojjini kabi 1930 ko africain be tato hari hebi on prix international ko kanko ni nayabo kay kanko ni debbo arano e africain je nayabo hebbe on prix dun don o yahu ko o feto wada France fi andi tangol mo dun don do kadi o ari kono e a andi tumago kama wela andi tanede kono ko ko be wadi do ba Allah wadi o woni e ka Académie des sciences himo wadi centre de recherche ko innovation et recherche pour le développement kanko adi wadde dun do kadi centre on ko indépendant ko kaliseji makko o woni wadde fi wallitagol en jasen payto den fi no histoire men e culture men o haramu tali
dum don non hina innugol ko culture peldum culture et histoire la Guinée on fop do ni gouvernement on no yanani centre sir don ko inete wadugol jande wada diplôme ji fi master en culture et en science en préservation du patrimoine historique national do ni fondo do jannugol lindumaji fuddantomo e de décembre do ko neddo gando yidudo leydi ndin yidi tarikha men dum yidi musidal men gal donc ko ben don non ari taw jonniti en do teddugal hande tawde uddutu juude men den wadam be wa weltano dem men hina kambe tun dum andi kono be hewtali do hande e dem focci juude e mabbe be do hibe weltana toni ko be weltana kon ko hollugol jama men on suddibe men ben jiwbe ben pay koy be ndaru ko be do wadi kon jande ko be wadi kon golle ko be wadi kon bukkuji di be windi di conference di be won tawede di anda wonde ma wakkilido jangay si a jangi a wakkil ke wadi labale hakile mudum andi tente yo dun don serve example e pay koy men koy e mawbe men ben e sukabe ben e suddibe ben e jiwoy koy gereñ hara mo kala yo wakkilo jogito culture men on jogite tarihaji men ni ka woniri don lagine burta andede be do ko wadi ko mi sikiru non wonani en do den hande ko famuye burtu dem hebude hande inshallah.